lisan alhamdulillahi rabbil alamin allah bannamen de jettuden allah julden e rasul sallallahu alaihi wasallam wallahi weli tan ko wonde modjo addani fetel hulede ko kuremum addani modjo hulede ko modjere mum wallahi bokki futari faydede wane modjo futari faydede bondo bardo fondu itti koyngal hokkuma mi sikki on so wari ngari dawataama ndeysan do ngummimi e leydi France dalli mi tobi mbiyata em la plagne parmi leydi Suisse taw mi ton gorko pullo bokar mi yettama ba on madame mako jabbi kam wi mi monsieur gisse bi mi way o bonjour mi mi bonjour o wi kam d'où venez-vous mi mi france ngum mi o wi kam assieds-toi njodi mi o addi njaremeje bubbi o wi kam bonne arrivée bi ma yida bonne arayam nan be bandi ni mi dokke mawde te leydi Suisse parmi leydi Belgique yettimi TGV te leydi mi to mbiyata garde midi Belgique naɓe mbi Abdulaziz gele midi hanke emin padma ɗo worɓe ɓe e rewɓe ɓe hayyo koɗo belɗe yiide hayyo Abdulaziz gise nan worɓe Belgique e rewɓe Belgique bismimi ɓe mbaɗanimi dokke mawɗe no ɓe gowi wadde ni e teddule mawɗe pettimi ɗon telli yimi leydi Hollande falama en ɓe palakimi mbimi huye daag tawmi ɗon Abba Ba Abdulaziz a sortinenin won dépassement mbima wiyani sorti mo maison ndeysan Mamadou Lamine Seck mo hewani sekande bandu men itti Seck wimi nda ha pami galle ama yara jawɓe Fati Galaba jiggu mali modi malaɓe modi tani rabi ndiyam woyta dañi ha yokaw Abdulaziz bismillah ma e leydi Hollande mi salmini on mi yetti on kumaabu mon gida mon seyel mon Abdulaziz gisi jaada nokku men trawo dendudi lamorgo kaale malik leydi kewndi tuppi calli baɗɗi nayyi ɗon rewɓe fulɓe ɓe e worɓe fulɓe ɓe koɗi kono noon ko ɗon masiŋo wurwata nayyi ɗi tuuɓo ne jara ha ko ɗon rewɓe fulɓe ɓe kondintu gooleji nde o hudum dogano yummumen tambo birdude pooɗo daɗi joɗɗi larorɗe damal cuuɗi mumen lawol linguéri matan ko ɗon rewi trois antenne nayi nder wuuro he soroji jumaɗi dari allah akbar haɗi wuuro ngo ɗanade selli gaji ɗi mbaɗi deɓele kursaji ɗi mbaɗi annoje mi haalanma ko ɗon lelli doganta jarale nawuji tambo ñaruji jawle gerle ɗe ko ɗon cekkata ɗon min ɓallintuma fedande ɓuɓde sa gayni tuftoroɗa ɓirɗam min beltanma matelaji ɗaɗi min panma darbuji koto yaw min liggal ma dammuwol min mbima sowoyti bie voni ɗon woni lamorgo kaale malik ko ɗon ɓuutam dasa bandam men sehilaɓam tedduɓe ɓe allah teddini ah ko mabo mon Abdulaziz gese yo jaam allah wone men